On salminama ɗo kim kon salminam Alaji Abu Ndiaye Alaji Abu Ndiaye Jaje bana walle Ablaye Madina Ablaye Bada o wiide Alaji Abu Ndiaye Alaji Abu Ndiaye fondation Cerno Wala Ndiaye radio ngonen télé onen moƴƴo jiya ɗum noon ina moƴƴo jiya ɗum noon on jaram Cerno radio nan ɗo télé onen moƴƴo jiya ɗum c'est bon on y va c'est bon on y va on jaram demo Oumar Sow bandiraɓe jagge hen dari Madina Gounass Cerno duyma Cerno waɗi duwa yamiri yomin continue campagne amin Cerno yamiri c'est bon allez-y merci